Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Je me présente à toi. Bandiral Sehlal sakiraɓe on calminama go fof inde mum e yettode mum. Toɓɓere hannde nde noon ko holo batte gonɗo almudo Yeesu almasihu, holo waylo wayla garowo hen gurdam men so en gonti almudo Yeesu almasihu. So a woni almudo Yeesu almasihu, a wonti tagore hesere, a wonti neɗɗo goɗɗo, a woppi ko mbaɗanɗa ko bonandeji ko waynonen jikkuji bonni ɗi jeehi ko jikku keso, ko jokkodiral kesal, ko gurdam kesam. Sabu o wi ko kanko woni gurtugol, woni gurdam, ko waylo waylo garowo he ɓernde ma, ko hankadi hooram usto e nder gurdam ma. Aɗa miijo woɓɓe, aɗa juulana nokkuji mbaɗɗi hareji ɗo deejere ala, ngam yo jomiraɗo men ɓernde maɓɓe ha jaam e cellal e deejere ar tolno gurdam ma wayli. Gandata ɗum e ko taarima ko fuɗɗima wiide, onon on jii waajude, on jii waylo waylo, on jii kanko elle ko wonko are makko, joni o ɓuri deejje, ko lawto noon ɗum ko yeru o natti hen kadi lawade, ko piyanoɗo sukaɓe o natti fiide sukaɓe, ko baɗannoɗo kaza o natti wadde ɗum hankadi. Ma yimɓe mbi o de kam waylima, ma yimɓe mbatta wiidema an kam hol sirru mo joguiɗa. Gurdam Yeesu almasihu wona gurdam ni tan ɓolam ala, ko hunde wurde, koko Yeesu kanko goɗɗum wuuri ha hande. Kanko rokkatma deeƴe, kanko rokkatma bawɗe ngam mbawa waylude gurdam ma. Ko hunde wonde nde ala caahan ala hen. So a wonti almudo Yeesu ma waɗ ka wawan wadde, ma gummoɗa gara balla yimɓe, balla miskineɓe, ma waɗ hunde ka sikkano aɗa wawi wadde. Par ce que kanko o wi mbeɗa wondi he moon ha abadan. Eyi ko noon gondi men ha abadan. So en darima, so en jaɓɓimomo he ɓernde men, ɗo ɓuuri lugguide he ɓernde men, en gummima, en darima, en dadima, kanko ma wonde men, kala ko mbatten o yaade men. On jarama. Au Christ ressuscité.